si'a hoyɗi ardin andinagol kongol limanu adade lajal reweteɗo tana allahu ala ko e makko muhammadu nanginulal yo julu e makko hisnamo ha abada kono wodani ɗum sowagol anda wajibiɗe diddumu'un e dagiɗe e lamɗo siforɗo kamal anda yeruɗum e nulaɓe me'en allahu yo hisnuɓe rokkamalal simtirɗo mo anda ɗum o wa'i wa mo ɗon kasi wiɓi haɗe yarugol warata ke jeyaka e mumini en himorinira ɗum ƴiƴam e halal kala majjuɗo ɗum yo heɗo o nanay kala kaɓɓe sorayɗe ngol kongol